Okay, all right. Thank you. Ajarama. Namin biru noni ni rek bandirabe joni min kebanon drama o TRRC nabe ngaddani mino drama Fulbe Africa nabe mbadanton bo act bismillah mon bala yaden e drama o mi fala kella nen CEO Q group woni Mohamed Dia kella ne mo fota wana seda kankare o hewti do Mohamed Dia kanko e professeur Dia haraybe hewti do kella ne be fota wana hande ko jemma Pulaar hay fulbe be wolta Pulaar be ara yande kella fota wana seda kella ne Mohamed Dia kanyuma e professeur Dia haraybe hewti ga kella ne be fota wana seda ko boss an non I have to behave. Yes, boss. Kella ne Mohamed Dia fota hara wana seda kella ne mo ko woni Joma Q TV Joma Q group woni Q Cell Quantum Espace Motors kanyuma e Natural Water Ajib Bank ko Mohamed Dia odo jeydin do fof so kella ne mo fota wana seda kanko woni Joma Q Radio Q TV Q Cell Quantum Gam Water e kanyuma e Ajib Bank kella nemo fota wana seda kella nemo Espace Motors kella nemo kelle fota wana seda you are welcome Mr. Dia on jarama awa joni e wawa yadude e drama TRC on he bari nyimbanko ha ntemalo membe keri bari mbatu ngata katu no kole bena no hay fayam inyamandia Ana selli. Anda ta unjata ko dumi. nko ni malafi moye takila ye muru aliya gine ya moy ede nyim fulan ningo La ila onani ko cedo hanta ana selli. Hot mali aje ka do. nte mu banku ngoti nte mu jamodi ite muru la gine ajibe takina ni malafi moye takila yeta aliya gine Mi mido jogi kosam mido hilo mido daba ko nyami ada. iko mune bebulu Kosam. no Anda cedo anda kosam. na caya na tuko ko mburo Mburu. Ada jogi mburu mido jogi kosam. Enen kay do weli. ngamberan sidia de Ha? sidia Wakana music bara be kala ko du bukana yepul way bukana ku wujwa aw biyuma aw cho nyin jolan ni ngojibe awai iko mune fode imamu ujam won rege hi ujangu ni rege nyin kam mune fode ka wuju bukana be ko ribe non mi yuju kila tate yepul way Anne he. Ndar tan o jola taw mi den nyamada wada men déranger. He. Ren. awa aw tun ten Bonni golle. sankena kep Bonni golle. tamu sankenom manyut An kadi yut. Imono way. awa La. He. I say I'm selling basins. I am just selling basins. I saw you people here. So uju juga baba abola ini baba I'm not hearing ya you. baba ya mura baba me, I am Manjago. I cannot hear you. I cannot hear you. uria I don't hear. Basin, Manjago. No, Manjago. Yes, basin. Sona beedi welde. En kebi bol joni mbaɗeten kosam men ɗam ñamen. mburo be mburo nono be mburo bolo babul sukuro boy Sukuro. bolo nati nko bolo nati Joƴƴin. Ha? Uya sukurai. Uya boleh. Uya nonai. Uya mura uria. On ganda kosam ko fulɓe gandi ɗum fulɓe. ko nyaari ite nono lo min to But me, I don't eat with mere hand. Where are the spoons now? kojaro he inin kojaro yo legi mom jaruma xaar sama tour sax Waɗi kudduji. la bokam Kudduji. Musidal. Sen dendi. Sen ballondiri. En kawrat en ɓeydat heɓde doole.
min ko kosam tan joginomi mi tawi musiɗɗo ceɗɗo mbo jogii mburu oɗa ko njaago o addi bool no manki oɗa ko joola o addi kudduji min fof min ndendi min kawri min jooɗo miɗen ñaama ndaare ni no yooɗiri ndaare ni no fotiri nden kawren gonen hunde wotere he bari fulandiŋo nsafoye fula keba si fotam fanso aman fensi ñimmu joolati ñimmu mandinkoti ñimmu manjagoti ajibe mburo membente bulu inin nono nata kato fulo altol nin kekelen wallahi womu toñaati wallahi ñinnin ko jarol nata iteni mune nata sukuro jola fen awaye ani sukuro nata iteni mune nata bolo ha ñine ayi tandi mbenga ke kilinti amanna nin sila amanna nin fen na bari nimbe keta kilinti nkafuta nyola jama nsi fen jamal soto no ni atara ko manke kilinti woto mbal be danila mbe kafunga ke kilinti Gambia kono jang nkana siwol jibe nkana dinol jibe nkana mojibe afinta wala koida one tribe one people one Gambia One love. One nation, and that is the Gambia. Thank you so very much. Allah baraka. Kosam ɗam no heddi de kala jiɗɗo yarde no heddi. Weli ka welani hoto yetta jallo ɓeng Mr. Dia tanala ton okay mune janton to andi rek mi lang hewi boss ji la mari boss waro wana kol nakala ko nga kono woniri ha joni ko do mi salminta arbe do be fop mi fala kellano wombe do be hande mi weltike fota harawana seda First lady no do ko ɓiɗɗo pullo o weltike o ari e kala ɓuɗɗo pullo wonɗo ɗo professeur hen kadi no ɗo docteur Dia en ɗiɗo kadi no ɗo so ko mi weltike mi wer kellaneɓe fota rawana seeɗa wayi olof en wo ko wacce sa ande ko nakala wat sa yo ande wonami olof ko gonga yaɗen e bobo dimo a pari Korkan may njade bobo dimo TRRC naɓe ɓe dañi ko ɓe jiɗen tottu Mr. President please are on stage en dañani tisateji ɓe tottumade ɗo e mumen dia ɓe jiɗi ya TRRC wallu min please mimi wonnoɗo wadde drive from Banjul Westfield ha Banjul 3 days o ɗanaki no 3 days o ɗanaki on 3 days omo ngaɓude sunnala bi Westfield ha Banjul he was like on jarama Jeff TRRC naɓe Allah yoɓ on jarama fota wana minen keɓana bobo dimo no korka harini kono bobo dimo si pari ndongo dara mbo ara ndongo dara mbo para bobo dimo si ari ko ndongo dara bobo dimo on stage DJ yeah man Sukumalle memutak Til Assalamu alaikum Fulbe Africa on jarama no kiki de on outfits dem labama Madam First Lady you are welcome Ajarama Katewa Mr. President Uncle on jarama it's a beautiful feeling si pullo noddi enen fo en yalti there's nothing we can do bobo di mosina ayo ara what represent because that's what we do every day. So, Kawateng, I'm going to sing a song for a very beautiful lady. She's dressed in lepi, and they say that's a Pulaar cultural dress, right? Okay, Asi, let's go. Boy, Joma Tayango. Yeah. Sunland music. I want everybody to clap your hands if you feel the song. Gentle, serie. Seri, gentle, serio. Seri mi etima. Ajoka gore bombe da munyi.
Dua jokima eko natuda o barkai seri mi etima ajoka gore bombe da munyi dua jokima eko natuda o barkai na everybody na nekanule na Elas play the song eko natuda o barkai ajoka gore bombe da munyi dua jokima eko natuda o barkai ajoka gore bombe da munyi dua jokima eko natuda o barkai na nekanule na nekanule na nekanule nekanule kai jelma gayo buma chijawo jiyo def man baby nu jakasoni sufaksi men lele mane kai jelma gayo buma chijawo jiyo def man baby nu jakasoni sufaksi men lele kamiari o milandoma sukade boko akumbata kamiari o milandoma sukade boko akumbayo leko am baby awoni kaberne ayo baby ayo lele sheri adata mi dogo la yo baby na nekanule na nekanule yo na nekanule na nekanule tayango mijabata ya wango yo tawango jaja dimojabata ya wango yo lele tawango mijabata ya wango yo tawango mijabata ya next track kwenye solo yamba tell everybody see me inni soro yamba yo koningi noto okay soro yamba yo mauda maokata oya daile urundung or dai ko dedeng one nambiro yo baba mbora ye ayande mi weltike soro yamba yo soro we me you know what you know and no what you know you know what you know we me and no what you know sino what you know sugune nyalande do yo betola yo me andu no na you know what you know I'm here for you. Let's go. I want to pull off. Get up, let's go.
Soroyamba yo, Soroyamba, Soroyamba ye, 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 Soroyamba, yeah, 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 yeah. Bro. Hey, bro, I'm sorry, bro. I need a hold, bro. Yeah, man. Sugumale memo taco, sugumale yilo taco, sugumale. Let's go. Don't cut it. Untunini bobo woni wawa, kubobo dimo. And you come to the yard. Sugumale memo taco, sugumale yilo taco, sugumale. Fire backstage. I know finish. Nene bobo yo, sugumale yango taco, ay sugumale wango taco, ay sugumale yilo taco. Oh yo, kamanan kurumba pa, wadanang kurumba pa, sumafala waila imba, kurumba pa, amanang kurumba pa, yoja, yuwa pudolo kumi da pane budi yo da pudolo kumi, nene bobo da pudolo kumi da pane budi yo da pudolo kumi, bimi da pudolo kumi da pane budi yo da pudolo kumi, jola bado da pudolo kumi da pane budi yo da pudolo kumi. Nene bobo mi do falama, mi do falama. Bana. Kogonga wo weli kabelani. Honta yeta jallo be mi tone jungo mindara. Joni okay goni wateng. Go sengo do. Me bani. Joni honta me ngodo sengo tone mindara. Dondo me dani. No. Boy fire backstage. Okay. Beni wo diru ko hako madi. Hande kadi ko hande wawi fenene fiti fata fati bay ko suttini accini addi here addi gere ala ko tongi gere so bantondirama walla bantondiraka awa beni wo karamo ko way sifade fi la karawo ko fure buri bay kanko yahi
Yeah. Yeah. Wow. Sido kajimba isiyo. Yes. Achumi janga, beba bale achumi janga. Achumi janga. Hey. Yes. Bandiraɓe minen noon noddanam mbiyeteɗo coppi mbaalo mboyi mori ha Sénégal nande enen kewɓe men de ɗum andi goɓɓe gandata ko hombo ha so yimi en gandata ko hombo coppi mbaalo mbo en immorani ha Sénégal bisimilla ma coppi mbaalo On stage. Kellane Choppi Mbalo fota harawana seda. On Paris. Awa. Boy, fire, ñu ne monitor yi.
Usman so pulo jeri borom nak mewi tachu len ko ko Usman la grande animatrice. Zaidi Babulona fa mimi wesima. Anine hala nam no bitana. So de boyodi halle yimere. Si de boyodi mare. Zaidi Babulona fa aida dini. Fatu mata
Yes, sir.
sa ci suuf yam li wax alelio lela alelio lela alelio lela alelio anganye heda mi hala nama so tawi won ko bammi ngacca kala nami ajo mi galle han dum woni bone mada bammi mo jere han ko dum le bone mada abobo am kala nami no bi heda leydi be sabu full bobo mi en yama ala na mo no bi reda bemde wawa bu e allah kono mi sikku simi jumani wala ganyo wawa jokku golle ya jogi maganya ma jokku golle usmani so bolam e pullo ambo dini jodi ayaya kala ne ole gany o mammi mo jahan woni bonem mi fala andude bobo o ko mammi o mi fala andude o ganyo ko mammi o hebi wede han ko yaadu bondu han ko waddu bondu han mimmi suihane do bon mi halda hala bon ka mimmi yara yaadu bon mi wadda waddu bondu bay mi tawa waddu bondu an ganyo kala nami o bomba anganyo hedo mi halanam ebi nyalu de am gobone baba ja jabula jeri minani harema yedde ja welani to minani harema mi waduma jabula mi welti aja pulo alelio alelio elela alelio lela alelio be mangara la de be jekka jonde pedali be mangara la de be jekka jonde pedali be jodo na sele be ngara be ngokka ma jumbo be julmo na sele be ngara be bemda ma baba be di jekka be wenyi je ngara be tinyana mayu dum woni waddu gayo de wala gayo hanga jokkara golle de baba an gayo ajo mi halana balde dariye gaburdi don jalti ngalato jalti meta don lewon jalti meta don lewon watu manu jera ko nulle tawayta balde dariye gabur pulla mi susadu don jalti ngalato watu manu hoyta ayo lele ya ilela leliyo ayo yo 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 lela leliyo elela leliyo lela leliyo ay let me follow fillade ay let me follow fillade iwono nyalade babam mbimi wo ko gido am alla no andi mimmi namuno wo ko gido kumba seydi am le hole ona gido nene e yari ta ko ganyo o nucci bingel am mbimi dum ganyo reno hore mada nganda burda hanga maya burdo kala le maya adi mbata kilma we bandu mada ganyo onu sikki yide ko anda hore mada hano wada wadu bondu mi jatta neddo bondu mi halta hala bondu mi yara yadu bondu mi wadda wadu bondu bay mi tawa wadu bondu yo neno yammi
Fulo fula manyi fulo jomlo chol kay. Engari lady Gambia do Adama Baro. Ayo Baro amma welani. Oro mama kande woni. Joken pulabu. Siem joki pulabu amma bam do bobu. Ko jahil na mi law ko joni jahilani. Yaw de fulbe ngari ya ela ma de dum disel. Dum woni gonga fulbe di ni la mo yodo. Adama Baro yo Baro buladi. Baro pullo. Merci, vous appelez comment? Merci. Sukabe Gambia be ninjodi. Usmani so pullo jeri. Pullo amio milla mi welto yima. A Usmani golle ma de tori. Gombi da komba da mi Usmani yalla dan ma fere ganyo. Mbawe ade yalle ko ganyo. O chombi galle handini mi bonna Usmani. Chombi oro hamba bonna na kamle bobo. Lando de bo ko komba momi. Fala andu de amu o komba mi o ganyo. Ala moju ga hanko bone. Ya du moju ro hanko bone. Jal mi hambal yo moni eldi. Alla ga andi mi eldi. Bayle ko hala ganyo woni Usman. Ganyo ma bomba balade. Usman ni kada da ha mi hala nama. Ganyo ma o komba balade. Yande ma ya lang Usman diam aloy ha. Urande wota haide yelo he. Sabu kanye anyo Usman so pullo. Be fulbe pulla be lam nan ka yesu. Jumri lo li le muna jalo mi go non lam. Ah. Alelio lela lelio. Alelio lela lelio. Usmani so pullo jomar mi so pula anyane. Ele memo foto wana sera. So pullo jeri jomar ki so pula anyane. Ay ma anyani ma halle hala. Allah okki ma halle pari. Ele no hande Gambia. Mimmi ari Gambia. Supi bala meda arde Gambia. Ande bala nati Gambia. Oro. Are Adama Baro di. Baro pullo. Mimi yo. Okay. Sendo baro morso ha. Yes, yes. Aroro woni joma jaya. Jaya ji mon dille jodi. Ngamane gamale mimmi wawa weltade. Ayle mi welti mahale gasi. Jam nyalli ma da ganyo, jam wali ma da ganyo, jam nyalli ma da ganyo, jam wali ma. Jarama, jarama, jarama. S'il vous plaît. Jarama, jarama, jarama. Jarama fota hara wana seda. Jarama fota wana seda. Toti kanyuma e groupe on hado e Dakar Sénégal. Men salmini on fota hara wana seda. Mene mari goddo show QTV mene ina mo weltare. Men pli clipage madin like kono men andani ko so hande e wawi yitude a jarama fota wana seda. Jarama, jarama. Ono fe on fu jarama on Jarama, betrama. on Kala ko jarama. wona wiita mbimi e mbimami. E kala to pullo wawi immorde fof on calminama. Mais wona enen tan sabu on ji jingal so on dari han fulbe in ton jolfube in ton janambe in ton. Donc de toute façon min mbalo banna ça fait des années et des années mi de farno arde Gambia. Finalement sababu o immori ro mamma Salif Seydi ba fulo nafa hami ari notade Ousmane Sow pullo jeeri. On jarama Allah jarama si on lobani gaccon hakke. On jarama. Merci. On jarama fota wana seda. Merci. Ha joni no. Goddo nodo jombajo gorko no majji. Jombajo gorko no majji. Mamadou Seydou jombajo gorko heda majji. Arba backstage. Ha joni yo andi rek duubi jeego wana balde jeego. Fulbe Africa weltori yimbe hewbe fota hara wana seda. Koromi noddata patron an boss an Mohamed Dia o ara o yewta seda rek e der 5 minutes. Jarama fota wana seda Mr. Dia. Hande no anda ko no Mohamed Dia wala so ko Pulaar e so ko English e so ko français. Jarama Mr. Dia. Kono woni Mohamed Dia kanko jeyi Q group
Q group non ko Q cell quantum natural water anyway o hala de wara makko. Assalamu alaikum Fulbe. Well, waruma wana wa fi sax way kuma wa forcé maa ngi ñu fi teew yépp tey di jiital Her Excellency the First Lady of the Republic of the Gambia, Madam Adama Barrow. Thank you very much, Ma, for gracing this occasion. She is my good sister and the First Lady. maa ngi gërëm ñu ñëw yépp tey du ma joxe speech bu gudda nag dama kontaan trop pour gis lu xew nii tey parce que ñeneenti at si gannaaw Fulbe dañ ñëw office ne dañ bëggoon ku leen sponsor because dañ bëgg a isi tradition fula tradition to Gambia because xam nañ ne tradition dafa important trop sin dëkka so bu ñëwee amuñ any hesitation ñu d'accord pour sponsor programme bi foog naa léegi 4 years this is the 4th year ñu ngi sponsor programme bi tey on our first year we had very small gathering because gis naa video TFC tey gis nga xejaatuñ Keraba Hotel and that means ne kon programme bi mu ngi dunda. That means the organizers see they are doing very well. Te manglen di gërëm ñoom ñëpp all the organizers from the president down I think they did a very good job. ñu ngi def very well pour isi community bi yëpp together. Dama kontaan tamit because bu ma just dugasee dama gis dama tombé si théâtre boo xam ne mu ngi wone ne ñun ñëpp benn lañ Gambia amut Pël amut Joola amut Soose amut dara foog naa government yi Adama Barrow lu moo seet mooy isi nit ñi yëpp together def leen benn ñu wax Gambia tey suñu xoolee ñun ñu fi nekk yëpp suñu waxut koo xam ne doo Gambian xaj na sa maam mu ngi jógee Guinée wala mu jógee Sénégal wala mu jógee Côte d'Ivoire so lu important si àdduna mooy nga liggéey nga mun a defar sa boppa nga defar tam nit ñi loolu moo gën a important si àdduna bi I don't think ne xeet ak yooyu léegi si àdduna bi jël na position bu mag lu ñoo firndeel loolu mooy yéen ñëpp xam ngeen président Obama he was the former president of America ñun ñëpp xam nañ ne Obama maamam sax mu ngi dunda broda sami ñu ngi dunda african la waaye mu nekk the president of the United States of America which is one of the well if not the biggest country in the world so ñun ñu imagine rek for example tey ñu ne somebody from Guinea moo war a nekk président fii imaginal xeex ñun lu ñoo bëgg a xeex rek wala ñu ne somebody from South Africa mooy nekk président fii America defuñ noonu ñoom dañ gis ne Obama am na xam-xam mun naa liggéey mun na leen a yóbbu si kanam ñu def ko président foog naa loolu is very important moo tax tey ma kontaan trop bu ma gisee théâtre bi ma gis ne théâtre bi lu moo wane yes dëgg la de ñun man sa tukulóor laa man Jala Santa maa ngi àndaa suma broda professeur Mohamed Ka moom tamit xam ngeen ko mooy woon vice chancellor of the university ñun ñëpp këri tukulóor lañ jógee soo Pël lañ ñooy buuri Pël yi sax fii ñu toog ñoo seen buur waaye lu important tey mooy soo gisee ñun ñëpp ñu teew fi mooy pour ñu soxali tradition yi Pël which is very rich soo ngeen xoolee théâtre yi ak fecca yi di nga gis ne is very very rich so maa ngi gërëm ñëpp di gërëm Her Excellency lu mu jëlee time am toog di ñëw di mingul ak nit ñi démba maa ngi ko gis Q City xam naa moom gisut ma waaye maa ngi ko gis mu ngi ñëw tamit Jaliba Kuyate mu ngi ñëw foofu Athènes ñëpp kontaan mu ñëw tey fii mënoon naa wax ne démba sonn na parce que gis na xam naa time bu mu fa jógee almost boori 3 waaye mu bàyyi soxlaa mu ñëw Athènes ak yéen foog naa loolu dama bëgg a ñëpp ñu tàccul ko so maa ngi wax tamit ne definitely programme bi nii dafa important trop
dëkk bi yëpp ñoo ko bëgg a atteindre te fii dafa xat ñun ñoo ko dee sponsor maa ngi leen di wax ne tey ñu ngi commit ne next year programme suy ñëw ñun dinañ leen jox Q City free of charge dinañ def everything. Thank you. Jërëjëf Mr. Jah, thank you so much. On jarama kella nema fota wana seda. Jo woni joma Q group. Q dina ton no voko do ri jomum kella nema fota hara wana seda. Jarama Mr. Jah, thank you so much. Jarama fota wana seda. Jarama. Okay? E inda no beltare no ko Fulbe Africa rek wodi ka. Kella ne Mr. Jah kadi fota wana seda. Aha. Mr. President anani? Okay. DJ, hidani fenno ko weltare. Next year, Q City free. Huh? Kellegu no gadi. Aha. Takadi QTV what I do live. Mi joni ridu do bingadi. Ko mi waddu sign. Weltare live QTV Mr. Jah Joniri Q City free Mimi Joniri QTV weltare live. Wow, mari du sign hande. Joni non DJ men fala yaden e music seeda rek weldo yaden e cultural outfit jiding woni hollirgol ciosan Pulaar on honno fulbe be bornorto yer fulbe be andude fimu be yerbe marder do be kellanebe fota wana seda. Yo ngandi ko warata organize programme yo mbani sponsor jidi me weltani ko kadi foto wana seda yo wabe dude juude no problem joni mene mari do goddo donation box o box mo yoton do kala anduro Fulbe Africa welima a falama affaire on burta yarde yeso kala ko marda me landaki ma hay fusde wadu dun do kala ko marda non goy wadu dun tun do $5 $10 $2 $2 million sa Mr. Jah no problem ina waydu wadde do kala ko fala do wade don do rek first lady no problem doctor Cherno Jah no problem bedo kano youth of Heriko be nebi do kambe kadi fi tonugol dengal Pulaar hebe fala jonnude Fulbe Africa do goddo presentation to soko rebe fala wadde do pour jonnugol Fulbe Africa ko hollugol ne kambe mabbe ko hunde wotere Pulaar fo ko gotum youth of Heriko on stage please. President or what? Yusuf Ferikon jarama. On jarama fota wana seda Yusuf Feriko. On jarama bete nona seda. Ay odo Aminata. Hirandi station wonno Westfield on kam woni men on bandi station ko goddo emprunté wonno fejjude Westfield rek
dekete 5 days o lotaki 5 days no 15 days sa o fe irek seeda o wadi ni woy mo ngañade boy station accutu book mo jogi next on stage hanema goɗɗeten min jiɗi salmin Mamadou Malcolm Diallo kam woni first Gambian Swedish parliamentarian ɗawa immo yimɓe ɓe jima please immo yimɓe ɓe jima kam no ari hande yo tawe nde ñalande a jarama jef min beltima e argol ma mino salmina professeur ka bisimilla ma Mohamed Dia on jarama e argol mon ɗo hande min beltima no beten wona seeɗa komin heeɓi next woni hollirgol ɓornolgol fulɓe komin iɗi heɓ woni yombayɓe min keɓat ɗo ha ko yata e yombayɓe jowo jombajjo gorko e jombajjo debbo yombayɓe ɓe on pari minen on ɗiɗo on noddan yombayɓe doroɓe ɓe bisimilla mon DJ pilanɓe music awami wakoma mi sottami ɓornoma ko satti ho ganda juroramino bawama ko metti yo ganda mino ɗirini yesoma DJ somehow cultural please thank you yuntur en ka cosaan mama meɗen aray joni en jengi bambaɗo en jeerelele en nemdem docteur Thierno Bare no andi ɗin aray joni en giɗandi rek ɗin ɗon sukji mawlanan en nemdem DJ sa yata yeton en bana dal ko hombo woni ɗo joola ana suma mbokki joolay aha yo andi joolay ɓe mari goɗɗo programme ɓe enamo bal poussiére on bal poussiére noon ko sa soodi ticket a winda inde ma ka risi ticket mo ɓe jonnatama sa hewti a jonnaymo DJ o holik thank you a jonnaymo DJ on sa jonni DJ on inde ma nden no toon DJ on jogoto liste o waɗani ɓe piranama funana musique mo annduɗa ko goto bit ditti o nanana Aïssatou home Fatou home Boubacar hoye Aïssatou hoye Lami hoye ha so o lanna c'est ɓe pari noon Fatou home
Jombajo Pulo Futa. Jomba wondo Jombajo Dorowo mine non dañani Jombajo Pulo Futa Ami Kamara he Mohamed Aliou Ba DJ Pilan be music bengara Pulo Futa Ami Kamara Aliou Mohamed Aliou Ba mine non dañani Jombajo Kabo Fatou Sabali e Alphajo Diallo bismillah mon DJ Pilan be music Riti Pilana be Riti DJ ala Riti ngare onon padade Baba.
DJ pilan di mbebe musico. Duwando jomba jokabo o. Joni mine non dañani futanke o. Mamadou Seydou e Abisow. Pilan be Baba Mal DJ please. DJ music. Hey! Bandiraɓe minen non ɗo dañani jombajo Fulakunda woni Awa Diallo e Seydou Bari. Bismillah mon please. DJ Pilan the music. Hey, stop that song.
bandiraɓe ɗum min dañan noon he yombay ɓe jo ɗum fof ko hollirgol ne koyen hunde wotere hattaɗen certi e aadaji men koyen ɗum hattane koyen fulɓe ko mbiɗen ko pullo fof ko pullo kono hande mbo kala mbo dañi aada mum ɗum fof ko hollirde ne fulɓe afrique ko wi ko pullo fof ko pullo te ko ɗum ɓe darani wargol fulɓe fof wona hunde wotere ɗum fof ko ɗum rek hollirta pour holliranen en mbawi hawridel dorowo o kaaɓowo o tukloroɓe fof ɓe kawra ɓe gona hunde wotere ɓe pija ɓe jala korka bisimilla ma hari mi hewtino kono woɓɓe okay mi fala one day mo you know it's good to be a griot you earn more money without paying tax simple ko gonga ha joni noon artiste wonɗo arde on ko artiste jo cosaan landi artiste jo memminay ɗo hewɓe woɓɓe noon no ɗo ɓe ɓorni paɗe towɗe ɓe wawayde ittude mi fala kella noon Ibou Ndiaye Ba Ibou Ndiaye Ba stop that song there again. bandiraɓe yiɗɓe Allah jiɗɓe koye mumen bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde mum ka yettode muɗum wondo nde bandiraɓe digue oɗo mayiɗa ɗi oɗo mayiɗo tugu bandiraɓe sehilaɓe walla sehilaɓe bandiraɓe e o calminama goto fof inde mum kay yettode muɗum e salminago ngowɗon salminede e kala yowmu e kala saaha e salminago kadi gomin gowi on salminde bandiraɓe siko wiyama pulagu noddi ko pulagu nooti bandiraɓe sehilaɓe fulɓe africa siko wiyama sunin ala kegal mo ganduɗa ka wiyete Ibou Yero Sira Ndiaye Ba e suka nalanke basorɗo pajorɗo parnorɗo mo ɓorta ɓe mo ɓorna ɓe wonɓe ɓotanaga hoore ta jeddi mbaɗani e bayniɗo to a dowla Sénégal bandiraɓe sehilaɓe fewde ɗo e Gambia e notade noon ɗon nde bandiraɓe mi wi on Ibou bandiraɓe Ibou ala jorkono ɓe mbi ko aadi bil aadi salade na ɓuuri firtude bandiraɓe sehilaɓe siko wiyama Ibou Yero Sira Ndiaye bandiraɓe sehilaɓe ɗo a dowla Gambia lamorgo Adama Barrow bandiraɓe sehilaɓe mbimi ko noddi ko fulɓe nooti ko fulɓe mbimi bandiraɓe sehilaɓe si weeli jomirawo bandiraɓe han ko weeli waala wondo nde bandiraɓe sehilaɓe Ibou Yero Sira e wondiɓe muɗum bandiraɓe jungo muɗum ñaamo mo gandanɗa kay wiyete Demba Yukel Demba Penda Yero Demba Guiɗo Jati Jalalo Ba e bandiraɓe ñañoru muɗum e mo gandanɗa kay wiyete Ibou Julli Jibe Adou Ibou Nimudaɗo bandiraɓe joguiɗo langal biyetegal Malal Islam mbo ɗiɗo mbawanani goto e tantako bandiraɓe hakkude mo fiya fusi wawa bandiraɓe Alaji Birom Diawo Mamadou Kanta Mbaye bandiraɓe sehilaɓe ga haaliyankoɓe ga mbimi bandiraɓe sehilaɓe jol joom buuba o bandiraɓe sehilaɓe on ɗon wiyete Ablaye Diom mbomin mbaddi ñalɗe ñalawmaji sangaji ɗe belno mettani bandiraɓe sehilaɓe Assane Toutou Fall bandiraɓe sehilaɓe naar gamowo international bandiraɓe hakkude leydi asaman e bandiraɓe wondiɓe bandiraɓe hakkude mo ganduɗa ka wiyete Oumar Koreja hakkude mo ganduɗa ka wiyete Amadou Besso darina haalda e moon hande aɗa janggo noon ko sehil moon ndenegal Samba Egge bandiraɓe sehilaɓe hakkude yontaɓe e bandiraɓe e mbimi ko mayiɗaji woni min tawani ɗo minen degla taw e mbaɗa hakkude sa sehilaɓe wondiɓe wondo nde bandiraɓe mi wima aduna ko yowmuna yowmu aleyna hande ko ñalande ma janggo ko ñalande banda oɗon paami noon bandiraɓe aduna wayi kono puccu ndimangu
ɓeɗo ɓe ndiwi jaggani ɓeɗo jaggi kono mbaɗɗaki ɓeɗo mbaɗɗima kono jahani bandiraɓe yo Allah rokku en waɗɗade e wawde yaade bandiraɓe sehlaɓe siko wiyama noon Ibou Yero Sire Ndiaye wiyama noon bandiraɓe min nani ɗo noon bandiraɓe debbo pullo mo jasani wasani anani andani hoore muɗum mbimi sokkani wekkani waldande e toye ɓuuri nogas e debbo président men mo gandanɗa ka wiyete Fatou Babaro bandiraɓe sehlaɓe boni e nder jota he bandiraɓe siko wiyama noon ko gardagol mo gandanɗa ka wiyete Ousmane Bin Ibi Aba moƴƴa mo wona bonɗo kaliye mo yahata yoɓaki bandiraɓe onno wiyete Ousmane Alhaji Waali gorko pullo mo min baddi ñalɗe ñalawmaji he ciyangi wonno koɗo wiyete Dasilame bandiraɓe damugal mo gandanɗa ka wiyete Mamadou Thierno bandiraɓe sehlaɓe on ɗon wiyete Mamadou Thierno Ñanka Seydi Ba bandiraɓe sehlaɓe min notoyi worɓe fulɓe hecciyanki ɗo wiyete Dasilame wonno bandiraɓe sehlaɓe min kutodirani e worɓe fulɓe min jawodirani e muɗen hay jamanu goto Ibu arat. No, yobo ar. Fulbe
Fulbe Africa. Depo dandino ne Fulbe dobe Pulaar Fulbe Fulbe sani kewo persida adama baro to Gambia Fulbe dobe Pulaar Fulbe Africa e alma bi ke ba terti nimiro amaru Fulbe dobe Pulaar Fulbe Africa na fi Gambia kan Senegal Gambia, Fulbe Africa. Fulbe Alto. Every Sunday, Pauli Gambia, the dancing lame. Fulbe Alto, the Pulaar. Fulbe Sarima, Yadu Bilidane, my home, Mirovani. Fulbe like Gorko Mirkama, Congo, Gorko Doko. Fulbe Alto, the Pulaar. Meraim Paten Abuyo, Sibano. Fulbe Africa. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Buyo boja bi paage na buyo bino wani sare. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Wante persida Usman bodan madeni. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. E alla piete no fatu ami makka pulla. Ala dia ina Fulbe. Gira ma nere da man fatu rapi tempo danni. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Wani para velia nene raji. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Evide chayana palle godi mayana. Ala dia ina Fulbe. Tera bila korko birkama kombo bro. Fulbe dobe Pulaar. Evide faturabi depo danino neide depo doko. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Alla kal Fulbe Africa. Yo pode jom saya. Ala dia ina Fulbe Africa. Alla fulagu ko tentini ni ko fulagu. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. E sai la ngam bonjane ni bonen. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Fete barigal uniyo. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Era sara julli bi mani hama puya e pete. Fulbe Africa. Alla taddugal hawa kumbandel fat. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Fulgira teddini mi kalja tugomi. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Ana fatura bigo maman kaljara munawana seri kunya. Ala dia ina Fulbe Africa. Fani sari ma bore jomo ami mantana. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Say la fulla siroki taw, fulla simoti taw. Ala dia ina Fulbe Africa. Bana mi amani kemma Senegal ni. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Say la Fulbe Africa ni do Fulbe Africa. Fulbe dobe Pulaar. Fulbe Africa. Alla fadu baba jabaro, fadu baba
Lady Aina, Fulbe Africa, Gambia. Fulbe Tobe Pulaar, Fulbe Africa. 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 Lady Aina, Fulbe Africa. Fulbe Tobe Pulaar, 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 Fulbe Africa. Anyone jamma pari weli ahire men Fulbe Tobe Pulaar, Fulbe Africa. Kamu pamani rana ka bole jamma. Lady Aina, Fulbe Africa. Bibi. Dile, only lada. Asannar bandiraɓe sehlaɓi walla sehlaɓe bandiraɓe mbimi wonande dilli kumbi safi yewti nandi pulagu beetero ibu yoro sira jaayi wondo nde bandiraɓe sehlaɓe sira naɓaranɗeɗo naɓan ɗum ko anndi bandiraɓe sehlaɓe ko worɓe fulɓe nafoɓe ndefoɓe ñawdoɓe ñawɗeɗe ɓuuri e kala yowmu e kala saa bandiraɓe sehlaɓe hakkude kawreɓe fulɓe bandiraɓe sippoɓe bandiraɓe fedde beetene bandiraɓe sehlaɓe fulɓe africa bandiraɓe ɗo e gambia iɓe sira jaayi min kaltani min karani bandiraɓe dusana men jamma o en jaada e jamma iɓe sira jaayi en jaadata jamma o Gambia, Palomai mi fire kama, ido ibu pate nyabuba. Take bauri galene da silla me kumurenia. Por fatu bira bi fullam teddinika.
bandiraɓe ibu yero sire jaayi wonɗonde bandiraɓe mbima aduna ko yomuna yomu alayna hande ko ñalama ja ko jalade banna bandiraɓe sehlaɓe mbi kala mo wontini ko wonani lamde ko jogaki bandiraɓe ha joni mbimi bandiraɓe sehlaɓe ibu yero sire jaayi hakkude men ka sehlaɓe ha wondiɓe Ablaye fan nga jëm kon Allah jarama on jarama on jarama Ibou Ndiaye Baye Group on jarama ɓe gartoyer si Allah jaaɓi bandirawo in huɓiran ɗon ɓe gartoyer joni min noddana on ndongo dara e yimɓe mum ɓe ɓe fat ndongo dara hol eyyi ha joni Ibou Ndiaye ba artay kadi amen ɗo ha janggo ko enen woni ɗo ɓeyni wo diru ko haako maadi si inde Pulaar no wowlede ɓiɗɗo pullo hay goto yejjitaka en ji hande ndiyam ɗam jarɗen ɗam ɗo fof hande mi fogan neɗɗo mbo ɗo ɗomɗa ɗo hande de ko bes watanaɓe totti en ɗam ndiyam siyo mumen on mbo ɗo jooɗi te mo nani Pulaar laaɓɗo tos mo nani Pulaar Fuuta te ko indian a jarama min beltima e argol maɗo e nannugol jungo ma e programme a jarama jof min beltima no bete nona seeɗa eyyi ko gonga Jaja Aminata kettoɗen ɗum alna en Pulaar seeɗa si tawi Pulaar no wawlede mo kala no tawa to Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbeɗen salmina dental fulɓe wonɓe ɗo ɓen fof min heɓu yewtere nde mi faala yewtude o mi faala yon heɗo moƴƴa musidɗo tan ala a sikki mi waway a waway haalde kan haalu minana on jarama Fulbe Africa notoɗe goy nalaga awa haalan men an ka honɗum taw min eyi inde an ko Niraj Sharma na pullo noon ka oye kon honɗum minen komi India goy indian honno indian nanita Pulaar ɓurgal laaɓude hay fulɓe woɓɓe ga andi mi waɗi Guinée seeɗa 3 ans aha oɗo noon e naɓa mo lagine nani oko ron lutti joni yahata indiande kadi oye mi yahata hande joni ko gammi woni awa joni yewtu seeɗa inde First Lady ko haala seeɗa pour waɗugol encourage fulɓe Africa andi First Lady mbeɗo addimo gila l'an 2003 ko Jaja ko ɗum tun ɓeydu seeɗa fulɓe ɓen ngalɗa ko seede wondema sa woni pullo a nanani Pulaar a hersi hande ka on hersi hande ka awa kellanemo awa jarama albarka mi weltanike ma moƴƴa awa jarama awa ko First Lady nulimmi yomi haalo e inde maɓɓe ɓayri ɓe weltike koɓe ari ɗo hande kono ko addi ɓe hande si tawi innama Fulbe Africa faamu maɓɓe no ɓuri janɗude ko wi'a tun fi fulɓe ɓayri so inni fulɓe ko haaluɓe Pulaar ɓen fof ɗum ɗon ala ka sendira iɗen fof iɗen andi wondema fulɓe ɓen no tawa e leyɗe buyɗe e nder Africa ɗum haalama ɗo woni ko mbimi wiɗon ko wiɗa ko woni wodal fulɓe ɓen no fottani wondema
pullon no ka woni wo e nder Africa ɗum ko yettere Allah awa hande ko addi ɓe ɗo first lady ko weltanogol on weltana waɗuɓe ɗum organise ɓen Ousmane Sow e team makko fof weltano sponsor on Mohamed Dia weltano ono dariɓe fiiɗu o haaju wela ɓen fof ɓayri mo andi hande so ari ko tun ko seeɗingol wondema himo jonni support on hande ko ɓure hittude e ɗum ko pottal nanodiral e yiɗidirgol sen fotti en nanodiri en yiɗidiri enen kadi ɗen wawi hollude luttuɓe ɓen yoɓe ñembin en wonen gootum pullo ko andira ko gandal e ngari e diina se ndaari kadi se ɓeydi ɗon en ndaari en tawi laamu kadi tawama hande se yehi Sénégal hande ko Allah waɗi ko pullo laami si state house ton ko Pulaar haalete so yehi Nigeria ko pullo laami state house ton ko Pulaar haalete Gambia le goɗɗo yeddata ko pullo kadi laami ɓayri si tawi kaka muynuɗa ɗon wi'a président Barrow ko pullo muyni nene makko ko pullo ɓeygu makko ko pullo rewɓe ɓen ɗiɗo fof ko fulɓe na Pulaar haalete toon awa en fof en mantorike ɗum min weltanike first lady mi wawata haalde e Pulaar tun hara mi weltanaki luttuɓe kadi tabital pulaagu no ɗo mi weltanike ɓe fof miɗen andi ɓe wakkili adlam association winden jangen hiɓe ɗo kamɓe kadi ɓe wakkili fi waɗugol promote no wawiren windude e haala men kan abigam no ɗo association ɓantal yimɓe Gambia hiɓe waɗa represent Alpha Sall no ɗo awa alhamdulillah kadi ko pullo Mohamed Dia immi waɗi support o association gila ka fuɗɗode ɗum fof ko yettere Allah kellane ɓeɗo fof meɗen weltani kadi association ji arɗi iwɗi e leyɗe goo Sénégal Mali Niger Cameroon ɓen fopp meɗen weltani on ko nu waɗi son okkilan 2 more minutes mi faala haalde kadi fi ɓe nanata haala men kan e English seeɗa e français seeɗa fi weltanogol ɓe e inde first lady. I was speaking in Pulaar because I think we have many amongst us who love Fulani and they have come to witness this interesting occasion. And because I'm speaking on behalf of the First Lady, it is good that the message is transmitted also to everybody here present. The first thing is, her presence here is a demonstration of the support she gives to the organization in general. Now, her concept of organization goes beyond just the concept of Fulani. It is the concept of unity, the concept of socializing, getting to know each other, to love each other, so that we come together and build what we call an understanding across ourselves, irrespective of the diverse differences among the Fulani. And then we become an example of all the other groups to come together and also build the same union. Because it's only when we unite in Africa here that we can achieve what we want. It's in unity that we are stronger. And that is the message she wants me to transmit. And this is why we also extend our gratitude to all the representatives of different associations here and also different other nationalities. Bon, je disais que j'ai représenté son Excellence, Madame la Première Dame, qui est venue aujourd'hui témoigner son soutien à l'organisation Fulbe Africa. Mais elle témoigne non seulement le concept de Fulbe Africa, elle soutient aussi le concept de l'unité, de la solidarité, de l'entente entre toutes les associations différentes et tous les groupes Pulaar qui sont différents. Voilà pourquoi elle est venue personnellement assister à ce programme. Elle encourage donc que nous soyons tous unis et que nous soyons vraiment un exemple pour tous les autres groupes ethniques. Elle sait que nous avons des représentants de différents pays francophones, anglophones et même lusophones peut-être, et de différentes associations dont j'ai cité tout à l'heure, comme Tabital Pulagu et Abigam et Adlam Windeng Djangen. Et voilà pourquoi elle m'a demandé donc en son nom de vous transmettre ce message. I will now close by thanking the sponsor, really, Mohamed Dia, and Professor Ka. Professor Ka was my lecturer, and I'm happy to see him here, so we will have to give him some fouladou classes, so that next time he will be the guest speaker. Mais weltanike on fow on acca hakke non first lady ɓayri ɓe ronki ɓe torike yon accamɓe ɓe wawa hotude
fewndo ɗo ɓe wawa fowtade kono innugol on tun wondema ɓe ɗo ɓe ala ɗo hakkil maɓɓe ɓernde maɓɓe no ɗo heɓe wondi e men heɓe weltani en heɓe jogani en fir ha jon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On jarama foto wona seeɗa a docteur Thierno bari ha baton heewa naɓa honto baro ha bari ha baton heewa bandiraɓe nomin mbiru noon rek minen on gaddana ndongo dara ha excellency a jarama min beltima no bote argol ma hande min ciwtina on yimɓe nanguɓe ɓe nde ñalande Baobab Hotel, QCell, GRA, TRRC, Isa Travel Agency, Best Water Company, Sultan Traders and Real Estate Agency, Mr. Sow Ajarama, Travel Eco Services, Mustafa G. Jalwanson, Badram Solutions, National Center Jarama for Arts and Culture, First Lady ko Arongom. Thank you. First Lady Ajarama Algolma, Royal Insurance, Nefsi, Star FM. Men minen calmina men sponsor amen on e Jawel Company minen ɗum mbiyo jarama no bete no wona seeɗa o waɗi ko mawni woni Hamedou Dia o yettima no bete no wona seeɗa minen ɗum mbiya a jarama e ko gonɗa ko Allah naɓru in yaha yeeso mi haala ka ite ɗo min potasi Allah jaɓi on dara mi fanseji ma ɗi ɓe keppi oɗo fanseji ndongo dara ɗi ɗo fof ko an fadata ndongo dara bisimilla mon suudu ko cimban suudu ko caali ko doyde debbo ko ngaari ko a waɗa paari alo mbaɗe kele gara cowelu kede tow est ce qu'on pari est ce que Gambie on pari ɓe parani rowani min gari kamin garti suudu ko cimban caali ko toɗe debbo ko tika ko ndongo tara cikkor ko palajani mbiye toho aɗa paari ala accome janga e babale accome janga jande na fiyen accome janga e nenele accome janga jande na fiyen accome janga français accome janga jande na fiyen hamena fa e meccele accome janga jande na fiyen accome janga adunna dimi janga jande na fiyen accome janga adunna dimi janga jande na Johnny, DJ. Yeah. Baba cem jang kepala on dalam. Baba cem jang kepala on dekan. So. Bade kelengara. Acho. Sido ke jimba isijo. Acho me janga, e baba le acho me janga. Jande na me acho me janga. Benene acho me janga. Jande na me janga, français accio me janga, jande na fiyan, amina fa, me jere accio me janga, jande na fiyan, accio me janga, adunna di me janga, jande na fiyan, accio me janga, adunna di me janga, jande na fiyan, e ma janga, si se dauha, me ata videre janga, ha, me muse manga, ori dele mauna me wati, Baba okumono gas, nene okumo sapu. Baba okumono gas, nene okumo sapu. Bimi okam dogom, gore beam dalo higam. Bimi jande di weli, go jangani handara. Iya handara, weli derma famara. Famara. So, bole kele gara so. Janga. Hey. So. Achome janga, e babale achome janga, jande na fiya me achome janga, nene achome janga, jande na fiya me achome janga, français achome janga, jande na fiya, amina fa, e metela achome janga, ko jande na fiya me achome janga, adunna di me janga. Na fiye, chome janga, aduna de me janga, jende na fiye. Opo jita, me fala le wundere
muse an hoko jida mi fala le wunde médecin an hoko jida mi fala hey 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 aye say hey hey an hoko jida mi fala le wunde le gandu sabuna faka janda ko wonta de to ngai nara sabuna faka janda ko wonta de to ngai nara jande na fiya ngai nara pamara andara ganga aye say hey tang tararara so padang tang tararara hey Barakale achome janga me bale achumi janga jande na fiya me achome janga benene la achumi janga jande na fiya achome janga faranse achumi janga ko jande na fiya amina fa me metala achumi janga jande na fiya me achome janga aduna dimi janga jande na fiya me achome janga aduna dimi janga jande na fiya jangi me jangi ha ambao mele kemi para good day university ngono me du bisa to mine janga chit chat ho se hey say nya ke da ko da do lady ma kiyo lady ma yetu du a mo be ma su mo be ma ayo Chadema Pamara Achume Janga Bale Achume Janga Yes, yes, yes Achume Janga Achume Janga Achume Janga Faranse Achume Janga Jandena Hey Amina Fa Yes, yes Achume Janga So Yes, yes Achume Janga Hey Achume Janga Hey, you so sembele si kandangale aku mafil kau ini Balekele, coba lu ke do. Esko pari jauren. Esko no pala jauren wala en kada do. Ala be pala dara. Jauran. Fadimi ma. Yeah. Pari alo. Yeah, give me the tune do. Mi jadel. So. Jadel tore. Ora pari alo. Yes I. DJ. Johnny Bimi. Bimi. Yeah. Orang gandi. Do ka ha do sukar wawani moni. Hira ngo weli ha weltini koygel jonde de weydi. Jonde de weydi darande weydi. Orang gandi jango. Enen tami hiro spécial hiro pour ndongo daraji wadanango jango alliance. Jango ko alliance kala bawdo hiro faala hiro ndongo daraji ko zuara ko. Kabir do ha les album muno fombo zuam jango tawayame alliance. On pari pour jango alliance. Somebody. Somebody. Suduko Jimbang do weydi yodi berin dari ba suduko joni en jane so manganata o woni lawidi be batta lawidi lamu go wata lawidi on pari pour mo ara on pari belindungu lawidi lamu batela belindungu lady ndi lamu batela lady ndi la lady ndi lamu batela lawidi la vedi la mungu batele idini minembori de carte hala mi don
Karamela jabi jamgol del lady Banyala chadele amel lady day Kabila we kurali mingondido min mo bebel no kalamu he suka bebel no kalamu he ibi no don wana ibi no don wala la mungu wana ibi no don yeah lamu balle minanga way minanga oh yeah at the party hello yeah let's go party pour bala yeah DJ yeah okay no uirondir seeda ha min mbawa ɓe yimande ha laaɓa suudu ko cimbang mbaɗe kelle ngara si on beltima ɗo ko jiɗɗon ko tan mbatteni ɗo suudu ko cimbang cali ko deɗeɗe boko tika joni si on pari han eɗen gonde gramme goro ɗi wiye jakaramba philippe jakaramba kay woni mélangeur ndengo tara arrangeur ndengo tara ji kay jari ɗon ko joola jiɗɗo pullo mbaɗe kelle kellanemo tigui orchestre gayeji ɗi guitare haro batterie haro piano fof jogui guitare solo guitare basse suudu ko jimba mbaɗaneɓe kelle tigui si on pari joni jehen beeli ndungu lay on pari beeli ndungu lawiɗi laamu batela beeli ndungu leydi li laamu bate leydi la leydi ndi laamu bate lawiɗi la lawiɗi laamu bate leydi ndi